en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare 12 seeɗto hitande ujunnaje 2022 ɓataake men cariika ɓataake men cariika eɗen garta seeɗa ɗeɗo henna balɗe kala ko ɓuri wawde haalede nder leydi sénégal ha tenti jayndeli sénégal guila e téléji mum ha e radio ji mum ha tenti kadi e weeyogo woni ɓoggi karalle ɗe so en teskima guila alhamisa jawtuɗo henno to louga suka debbo biyetenoɗo astu sohna mo ganduɗa janoɗo ha dari e lewru mum woni lebbi 9 mum yeehi yaade nene mum e joom galle mum to suudu safara mawdu ndu louga ngam yidde jibinoyde nde yetti toon gila tan waktu 9h subaka ɓen hettuɓe oɗon fannu ne mbiyamo o suwa taw wonde e golle o suwa taw wonde e golle kanko noon mo jogui musalla mo ganduɗa ɓurtuɗo doole yiddemo tan ko yo ɓen ballumo no jibiniri kala o jibina ɓayde o darima e lebbi makko kono ɓen daranimo musidɓe tedduɓe musalla mettuɗo kamniɗo tugganma tan 9h subaka ha fayanma 5h janggo e muɗum subaka musidɓe tedduɓe ko nde no wasi fittandu makko est ce que an gorko e an debbo keɗiɗomi an debbo ganduɗo jibinde no wayi hetto tugganma 9h subaka debbo cowiɗo lebbi 9 ne wonde tampere e caɗele e lohore ara e suudu safara mawndu ndu louga woni hôpital régional mo louga hôpital ahmed saker ngara ɗon yidde jibinde gila 9h subaka ha wiyama ɗo woni 5h subaka no foti waktuji lombiɗo jomne wonde musalla cattuɗo mbiyon suwa taw heɓade ɓiɗɗo suwa taw heɓade joom suwa taw heɓade ha maaya ƴewon musalla lombiɗo ɗon o an o sage-femme an o gynécologue an o docteur e kala sifa mo gonɗa nde jannguɗa on fannu ha gayduɗa haɗima hoccude kaɓirɗe ma mbiɗa hoorema ka docteur ka cafrowo a dari cuuɗɗa jungo ma ñaamo gonɗa wondore mbiɗa ma won e goƴaji yimɓe ma daro e haajuji yimɓe so pecce jamma so nangue hoore so toɓoye nguleki ɓuuɓol
an foye joga debbo ma e galle ma e sukama ma accu ngam faaboyade pittali. ɗum woni ko gonɗa ko nde jannguɗa ha gaynuɗa a wonda. komi docteur komi cafrowo waɗimi ɗo ko safrude yimɓe ha tenti ɓen ñawɓe mami accu haajam kala mi toppitoɓen. en teskima noon e nder Afrique ko catastrophe so debbo sowima ari e hôpital uji he walla yoga e dispensaire uji ko maayiɗo ko catastrophe. ko adi fof a waɗete traumatisé gila to banggue konnguɗi nanta te tawno musalla wonɗo yettoto a tawata wayi a tawata ñuuñ jomumen cikka ko tayade walla ko caprice tene taw jomumen ko jibinɓe ɗe jibtini ɓen safroɓe yoga hen ko jibinɓe ɗe jibtini lorluma nannuma konnguɗi mettuɗi musɗi ɗi a yiɗa nan ten ɗi a yejjitta ha abadan. nannuma konnguɗi ha nannuma konnguɗi a jibinat tende loroɗa nde wonani wano nannuma konnguɗi mettu won hen jaaha muccuma ne piima kelle ko bonde ɓerde ɓe mbayani noon kamɓe fof de kono majorité o ko noon wayi kamɓe safroɓe neɗɗo noon meccal ngal guurɗa ngal jannguɗa cuuɗɗa jungo ma gonɗa ngal guurɗa ngal ñamata jarata ɗo cuurɗa ɓesgu ma joɓa hen fof pap maɗa poɗɗa ko hormade ɗum poɗɗa ko teddinde ɗum poɗɗa ko ittan ɗum gueɗal ñawɗo so arema ummo fayi mum wat feere hanana wat feere ha jiya wat feere ha muññita ɗum haala belka ɓuuri fof haala belka ɓuuri hay pikkir haala belka ɓuuri foɗɗere haala belka ɓuuri ordonnance. tawno Allah subhanahu wa taala e deftere mum teddunde omo jangguini en konnguɗi moƴƴi nde o neli annabi Moussa faade firawna biiɗo hoore mum ko Allah teni Allah wi bakkan mo yaafotako ko nandidinede teni firawna nandidini e Allah kono nde Allah subhanahu wa taala neli Moussa holko wi ɗum wimo konnguɗi moƴƴi konnguɗi newiɗi ene walla ne moƴƴi ne ɓeyda korsa ne usta tooke ne usta musalla pap ne usta saka noon debbo cowiɗo lebbi 9 tugganma 9h subaka ha fayanma 5h subaka ne wonde musalla cattuɗo ha wasa fittando muɗum. hande ko kan haala hande mawni e nder leydi ndi musidɓe tedduɓe en jii gardiɗo hôpital o yalti hanki e jayde wotere leydi Sénégal en wi aha debbo suwano par gueɗe mum cuwano naggam e naggam kono noon musidɓe tedduɓe ko yidde wiide en ɓooyi hebde ɓatakuji won musidɗo men goto omona caggal leydi en kalta inde makko heeɓiɗen caɗele e nder hôpital goto e nder région de Matam heeɓiɗon caɗele mawɗe nde debbo ari ɓe cali memde ɗum taw kamɓe pop ɓe jalti heddiɗon tan ko wonɓe ten debbo no foti opérade ko ɓuuri yawde wonti ko ma o ƴetti responsable makko to woni caggal leydi to o luwi oto o signini ɗon omo nawa debbo o taw o noddi hay gendarmerie toon gam hokku ɗum seedan fagal wonde yo seeɗto ko on hôpital waɗi debbo o ko musidɓe tedde ɓe gudditen guite men ɗe no moƴƴi ganden ken warateɓe ken waraɓe to banggue konnguɗi mettuɗi ken waraɓe to banggue médicament ɗi jahata e ɓalli men ken waraɓe to banggue pikkiraji ɗi jahata e ɓalli men ken waraɓe en cafretaki kalis men ne ñaame jamma e ñalawma ɗum ɗo hen no moni kala ene foti wattude haqqille mum so yii ɗum ne foti haalde nde tan ɗum heewe cuuɗi safara ɗi ko wayete Sénégal ko ɗum wayete Mauritanie ko wayete Mauritanie ko ɗum wayete Mali ko wayete Mali ko ɗum wayete Gambi ko wayete Gambi ko ɗum wayete Guinée ko wayete Guinée ko ɗum wayete banggue goɗɗo ɗum tagui hewɓe hande joguiɓe moyen ɓe so debbo yonti jibinde nawe Turki walla nawe France walla nawe Canada jibini ya toon hersini gona docteur
debbo poɗɗo jibinde e leydi ma walla poɗɗo safrade leydi ma iwaɗo yaha safroyo bañgoɗo ne hersine maɗa. ɗum joomen ne poti darade ha hanki mawɓe men min hande min mi waɗata rewɓe encouragé jeehe jibine village, jibine cuuɗi moon, woto jeehe dispensaire, woto jeehe hôpital. mi hokka ɗo par ce que hollum to mawɓe men nayeɓe hanki ɓe gaddata ko tekkere mbaɗa hen ndiyam ɓe mbaɗa yeeso maɗa, aɓe nannuma konnguɗi belɗi jimɗi belɗi, ɓe ciftinma ko weeli ha jibina tawa ala caɗele. yumma ƴettetake, bamma ƴettetake, a muccetake, a yennetake, a nannetake konnguɗi mettuɗi. teni jibina ɗon e ɗon ɓe loonma longal paydingal, ɓe loota ɓiye, ɓe ñamminma ko wuli, ɓe jarnuma gooye, ɓe cafruma ɗon kamɓe mawɓe meɗen ɓen. yo Allah wele ɓe, yo Allah wele ɓe, yo Allah wele ɓe. neɗɗo kala kana waɗa yo wonde yidde. saɗa waɗa hunde alda yidde mbaɗirta ko sabotage e mette. ɗum waɗi noon Afrique maayat ni janggiyankoɓe mum e yogay fannuji heɓɓe nokkuji ɓe ɓamtotako. joomum wonɗon ne suurka ha maaya huɓɓata ɗon tan woni ha ñifa, sabu hollum kala ko waɗirta ɓernde moƴƴere. kala ɗo waɗi moƴƴere lawol gotol waɗi to boni laabi sappo. ɗum ɗo henna ko gueɗe kamtoriɗe wona ɗo tan fuɗɗi. en meeɗi wadde ɗo yewtere nde rowane e nder hôpital uji en jiiɗa haalde ɗo debbo jibini ɓinguel nde maayi, ɓe dokkimo ɓinguel ngel, ɓe coomi ɓinguel ngal ɓe dokkimo yaha, yalti tan jooɗe sara lekki sara dispensaire ɗo. musidɗo men goto nanɗo henna e jayde men nde omo hiiɗi kalten ko omo tawtora ko on e goɗɗo ballimo ha cukalel ngel wira, te debbo iwri ko dowri o iwi. gueɗe ne mbayno leydi ko gueɗe musɗe kamniɗe, kono ɗum ɗon ittata ɗum ko enen. deƴƴere junde ne adda yaware. sa yi hande hoddiɓe men ɓe ko kewi fo ɓe kaala, saɓande sa haalta ka yeɓɓete. pulaar kay haali gayni, rewandu so gatata ŋurata laaci mum yaɓɓe. hunde fof mbiyen ko hoddiroji taw ko tayaɗe mehe ɓayde wona gratuit. koko yoɓete ha timme. sa yoɓani a safretake, sa yoɓani a natata, sa yoɓani a heɓata ticket. donc cafre yimɓe gonga mbason momde ɓe, won hen ne coomine mooma, keeɓi toon ne mbaɗa hen ko fewani fo yonat. musidɓe tedduɓe, kamɓe walloɓe jibinde ɓe yoɓe tinno ɓe mbayano mawni men Haaji Yaya Saar, debbo julɗo moƴƴo kulɗo Allah, mo sawtol mum ɗaati feewi yooɗi yuɓɓi. en calminimo ɗon, mawnirade tedduɗo kulɗo Allah, jiɗɗo qur'ana, jiɗɗo almuɓe qur'ana, jiɗɗo innali Allah, juulowo e annabi o sallallahu alayhi wa sallam e kala saaha. debbo moƴƴo mo cettimi moƴƴere mum, mo cettimi dewal Allah mum, mo cettimi nunɗal mum e ballal muɗum. sohna Haaji Yaya Saar, yo Allah darjin ɓesgu maɗa, yo Allah hokke ko jiɗɗa e aduna maɗa, ko jiɗɗa e lakara ma kala. ɓeyda barke e ɓesgu maɗa, ɓeyda barke e leñol ma fof, ɓeyda barke e julɓe kala, nde tawno wona hunde wemde, saabu ɗeɗo gueɗe wona gueɗe beebɗe. musidɓe tedduɓe ko yidde wiide alay sago noon yimɓe ɓe ganda gueɗal gotal ne woodi. kala ko musma haal, sa haalata sellata. gueɗal gongal ngal jiɗɗen natande ɓayde ko cariika kalaten. gueɗal gongal
ngal jiɗɗen haalde ko fate banggue cariika ka kalaten ko enen ɗanniyankoɓe il faut ganden leydi ndi garɗen pop ganden luwaji leydi ndi ganden leydi ndi ko yiɗi ganden leydi ndi ko sali nguuren e leydi ndi guurden hen jaam mbasen wurde hen caɗele goppen ittude jikkuji men e gonagal men ngal jikkuji men ɗi mbiɗa eɗen ñaaƴiri ɗum taw luwaji leydi jaɓani ɗum mi wiyani to banggue ñantule ala mi wiyani to banggue coñce ala to banggue gonagal saabu enen wonno taforiɗen hande so jiyen kaaɗi ɗum sa yeehi ko wayno Espagne mi fuɗɗoro ɗon sa heesi ɓoodi ha yaltinama galle beele daña galle ko probléme Espagne mum France mum Italie mum banggue mum goɗɗo Belgique mum saabu holɗum joomen galleji kewɗi mbiyata ko so tawi en luwi galleji mumen en bonnat galleji ɗi laaɓal ne moƴƴi sukaɓe ma janguinɓe wasde bonnude matériel janano mbaɗaɗo e galle guilay baafe guilay robiñaji guilay daroɗe guilay goɗɗum foof teware ne moƴƴi e wasde lemodirde e nder galle goto suudu wotru walla appartement goto studio goto lemodiren hen joyo jeegomo ha ganda hande sa heesi ɓuuɗi a yaltinama e galle a wonta dañ galle mbiyen ko racisme yagal taw ko enen golli ɗum waɗi civilisation yaadude jamanu ne moƴƴi somi wi noon mbasen naworde ɗum ƴeweten ko leyɗele men ga sa ƴeewi ko wayno Mauritanie Mali Sénégal Gambie Guinée maha galle ma ha yooɗa ande an a mahi galle ma ha yooɗi a waɗi hen locataire woni a waɗi kasde won luuɗo galle o welatama o wona e galle he mbade nde fewani kisino ko nebam ɓolam ko tuundi ɓolti ko komat ɓolo saabu o lawƴata ten ka mbaɗen karoje ha yooɗi aɗa fewni ha fewi kono somo defa pilam nebam ɗam no yanire karoje ɗe ni ha e karoje dow e less foof nana tunwi ha boni o fompata nana ñiddi taroɗɗe nana boni cuuɗi haalmo haalaka galle o ne tunwi ten gueɗe kewɗe fuɗɗi boni hay karoje ɗe ɓe bonni no ɓe unirta hen rofuji mabɓe ni no noon weldatama ni ƴeew nonne kadi wasa welde ayi oya mo koɗɗa galle mum Europe o no bonnirta galle makko weltotako ni ko noon ne mbasirta weltade kadi bonnowo galle ma o ɗum noon sa yiiɗa galle ma bonne woto bonnu galle janano mbaɗen cultivé kala goto fo ɗo hoɗi yo moƴƴin galle janano fewnu galle janano ha feewa ha wayno galle ma ni so lewru maayi saɗa jogui joɓa sa ala kam ñande joom galle yi pop ene andi galle mum ɓerde mum ne ɓuuɓi kono heewi yoɓoɓe luwas kala lewru joom ne yoɓa luwas kono so tawi woni a eggi ko jobɗa ko pop joomum jagga ɗum kadi ne fewnitira galle o gam luude goɗɗo ɗum noon alay saago mbaɗen cultivé moƴƴo en ñaguima yaafuya mataw won jogui emen haaju waktu ko jontuɗo en nodda guila nane ma en gartoyi e nder ndeɗo hen toɓɓere jañoɗen e mayre nde tawno ko toɓɓere nde bittuɗen ko yimɓe hewɓe jokkodirɗen e kala e banggueji yimɓe hewɓe jokkodirɗen ene kaala hande ne jiiɗi dañde galleji ɗe donki nde posɗen ɓe question ngaji ha namdi ɗen woni hen ndewata koye inde tubakoɓe ndewata ko inde tuba on film aji suuɓaɗi hen ndeway inde tubakoɓe so ndewe inde tubakoɓe ha on jiɗɗo luudema galle o ari tawma ka ɓalejo ruttoto wattinto wiidema ko ala mimi luwata gallam ɓalejo musidɓe tedduɓe holko jeeyi oɗon sababu jafoɗon no fewi holko jeeyi oɗon sababu ala ko jeeyi on sababu so wona bonnude galle janani walla lewmodirde e galle janano
garen enen fof yidde wadde ittini wasde yidde yobde luwas ko seeri jiiɗa yobde tan lewru fof an 10 € min 10 € walla oɗo hen 20 €, 20 €, 20 €, 20 € gonen ɗo hen hewɓe mbiyen yen ndendu enen fof luwen ɗo hen tan suudu walla gorluwo suudu en fof garen mbalen hen ɗum yo nattu an hoorema a wawa labde ɗon a wawa sellude ɗon a wawa siwlisde ɗon seeɗa mo dañata o koye seeɗa o guurata ko hen lakkitoɗa ko hen guurta gurdam moƴƴam neɗɗo woni fof yo accu ɗon cimtol moƴƴol musidɓe tedduɓe ndentoɗen kadi on rewɓe ɓe woni so jomum yalti julde ɗon noon hay cuuɗi men fof woni wiroji ɗi jomumen kutorto ɗi joomum yo rento ittude waɗa ɗum e duusuji ɗiɗo tuɓale ɗi jeetaɗi joomum yo rento wadde hen sa fooɗi kañum ko ɗum hunde tekkude yahata so yi ha nder sukka tiwoji ɗi jiya e kala saaha société o ara ene buusta ɗum kadi taw ko enen mbaɗi ɗum juuɗe men hunde pop so en gardini haqille tan ma en guurde gurdam moƴƴam taw yaware ala yaw ala caɗele ngala kareli ngala dukkoli ngala haydara goɗɗum ala ɗum noon ko alay sago tinnoɗen hen no moƴƴi enen fof mbatten haqqillaji ganden koye men ganden ɗo pawɗen koye men ganden kadi no gurdeten ganden no gurdirten musidɓe teddu so buuɗal yurmeende feri feeñi fe jeey ɓataake men hannde ko cariika en ñaguima yaafuya no jiɗirɗen waɗirde ɓataake woni ne manki nde tawno won noddowo en guilanane hettimen e haqqille meɗen nde tawno haqqille so heedama tan aɗon kadi fewnitade nde tawno soɓeɗen gandi sa heedi haqqillaji mabɓe tan ko ñaayko ɓe battinto hokki en sens kam ken sar ɓe jetterɗen ko sar jetteɗen jeeyi sababu to banggue haqqillaji men ɗi kam alhamdulillah ɗum noon musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam e jaam Allah ñalanen kala hunde tagda ko ngam nabi min gondi jomiraɗo ilahi jomam wonani ma jettode bogi fof kagoto goto tewateɗo min gondi jomiraɗo mbeɗa yetta jomam taɗɗoni tagi hunde fof kala hunde tagda ko ngam nabi min gondi jomiraɗo ilahi jomam woɗanima jettoje bogi fof kagoto goto dewateɗo min gondi an jomiraɗo jaddi moɗani gulingal